Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, ko min Ilo Ba, Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko lundi 7 avril 2025. Mi salmini on, on fof, mi lanndike si ɗon e jam. Min miɗo e jam, jammu Guinéen on wondi on. Haray miɗo weltano on, miɗo jarna on duwaaji ɗin. Machallah, wakkilaare nden, sennditugol ngol kadi, mo bee men yo waɗu ko waawi, musidɓe an. C'est très important. Haray ko yo on anndu toujours wondema en foolay. Ɗum ɗon ko yo on tabintin. Kala jogiiɗo sifa président Cellou Dalein Diallo, hara ko on vraiment o woni yeeso makko, yeeso leaderjo makko on, haray o hula hay fus. O duwaaka hulde kadi, o duwaaka ɗenƴagol. Fii honɗum? Parce que c'est la personne qu'il faut. Ko oɗo neɗɗo duwa ardaade leydi men ndin. Voilà. Ɗum ɗon noon, jama on fof no tora, kamɓe ɓe anndanɗa hoore ma ni, vraiment ɓe faamaali ɗum ɗon, yo ɓe ardin hakkil han ɓe faama ɗum ɗon. Parce que koko nafata en en fof. O combat wonaaɗo e waɗeede ɗo, c'est pour l'intérêt général. Voilà, hina fi intérêt personnel. Donc hannde en fof meɗen en yi'i CNRD on, ko yimɓe ɓe gaynata jogi, ƴetti leydi ndin en otage. Buyno ton ɗen noon, hay si no gaynayno, hannde kadi jooni ɓe yondinike, ɓe anndi kamɓe on hannde kadi ɓe ukkondiri e bandi, ko ma tun ɓe yaha ɓe yaltinoya. Voilà, parce que ɓe anndi si tawi hannde Mamadi Doumbouya yani ko laamu ɗo ɗen, haray kamɓe on ɓe heɓi problème. Donc ɗum ɗon noon waɗi jooni, c'est-à-dire hay ko ɓe marno kon, hay ko ɓe faamuno kon, golleeji ɗin no haani yaarde no, hay si yaaraali noon jooni, kamɓe hiɓe obligé jooni soutenugol Mamadi Doumbouya. Donc, on nani wono intervention ji, comment dirais-je, omo ɓenta Djiba Diakité. Djiba Diakité, ko kanko woni ko halfina fi projet Simandou on o. Donc, kanko ko weldijo Mamadi Doumbouya, wonnoɗo États-Unis ɗo. Donc, mo yimɓe wonɓe ton ɓen anndi, mo anndanɗa hoore ma ni fuu so ɓokkano. Donc, on hannde ari kanko halfina sifa o projet ɗo. O lanndama fii yo laɓɓin fii o projet ɗo, ɗen contrat ji ɗin no woniri, ko honɗum o jaabi? C'est-à-dire ko contrat ji ɗin yahay wa ɗo e 14 kilomètres, si tawi kaydiiji ɗi wallinama wotiri wotiri, woɗi hay ha 14 kilomètres. Jooni kamɓe noon jooni ɓe anndanɗa hoore ma ni, contrat ji ko woni e ɗuma, ko woni nder ɗum ɗo ko ɓe wata laɓɓinde, ko honɗum jaɓɓata wonde hoore sifa ɗum ɗo? An tigi ɗa reeni wondema a gaynata. Kaydiiji ɗin, on yi'i feɗɗe balɗe ɗo fof ɗum no yaltinede ko réseaux sociaux ji, hino hiɓe mokaade, c'est-à-dire à tous les niveaux. Awa hannde ko ɓe dirigeant ɓe ardiiɓe Lagine, ko ɓe wona mokeede ko réseaux sociaux ɗo ko ɗum ɗo ɗen, c'est-à-dire c'est quelque chose ko anndanɗa hoore ma ni, en wawata salagol, en wawata wiide ɓe wawata ka mokeede. Fii honɗum hatta ɓe, parce que ko ɓe woni e waɗde kon hina ko haani. Hannde jama Lagine on fof no anndi ko ƴettaaɓe en otage. Gouvernement on no waɗi équipe fii sonjugol, fii wata jama leydi ndin waawu révoltugol. Iɓe sonji, ɓe ɓittini yimɓe ɓen fii wata gooto révolte. Kono annda ɓe annda ɗum, ñande révolte on arata, nden ñande haray ɓe sikkay nden ñande ko Allah tigi jippi, hakke man ko ɗum tiiɗata. Nden ñande on sikkay aduna on lutti une semaine. On faami, parce que kon ko wonɗon waɗde ɗo kon, ñoƴƴingol yimɓe, waɗa affaire sanamuuji, sikka wondema Allah ko ɗiɗo. Ɗum ko samakala jokkuɗon. Ñande mi inni on, ñande révolte on waɗata o, nden ñande on sikkay aduna on lutti une semaine. Donc haray ko on anndu wondema nde wirtere nde waɗan ɗon hannde Lagine, onon e jokkuɓe on ɓen fap. C'est-à-dire, ko naa ko luttata. Menen meɗen anndi naa ko luttata. Ça va finir bientôt, inchallahu rabbi. Parce que Dieu est unique. Voilà. Donc, awa haray ɗon anndi hiɓe lannda fii 1 milliard de dollars. Ɗi anndanɗa hoore ma ni, ɗum ko Front Monétaire International on, FMI on. No lanndi ɓe 1 milliard de dollars ɗi ɓe waawaali justifiude. Ɓay noon enen Lagine yimɓe men ɓen, c'est-à-dire, fow no waywa naada ɗum e nder gayji. Hay gooto haajaaka. Awa mi anndina on, miijite moƴƴa ɗi mbuuɗi ɗi ɓe lannda ɗo fii muuɗum. Ko honto ɗin ɗi naati ɗi justifiyaaka? E leydi sifa Lagine, ko anndanɗa hoore ma ni, jama on kara woni e wuurirde ton. Si a heɓi problème de santé, ko ɓuri fanɗude, ko ma ɓe lumbine keeri ɗin. Enen sifa ɗin mbuuɗi no muta e leydi men ndin, hara hay gooto, hay gooto hay maapaaki. Hay gooto maapaaki. Ko yimɓe ɓen no jokki e waɗugol fotooji Mamadi Doumbouya, menen men faami. E emba ɗum no yurmi. C'est-à-dire communauté internationale, c'est-à-dire Front Monétaire International on, ɓee ɗoo kamɓe hiɓe lannditanaade, hiɓe lannditaade ko haani, parce que Lagine ko e aduna on jeyaa. Ɓe wawata utilisude mbuuɗi ɗi ɓe justifiyaali. Enen ɗum ɗon ɗen hino waɗi écho, radioji e téléji hanunoɗi debatude fii ɗum ɗo fof, ɓen ɗon ɗen fof no ferma. Ko ɗum waɗi a nanata fii ɗum no wowle. On andi ɗon joni ko honɗum wanno si ɓe fermi ko, parce que si tawno radioji men ɗin e téléji ɗin no uddituno, ɓen no fewndode ni hara Fim FM no uddituno. Grande Gueule no woduno. On refait le monde, sifa ɗin émission ji ɗum fof hara no woduno. Ɗon andi haray no fewndo ɗo ɗen ni jama lagi no memmininoke. Parce que haray no ɓe yi'i, haray no ɓe ɓurtino hiwde. Hara, c'est-à-dire kamɓe ɗo fewndo hiɓe yeeta, kala menen ko men wolani ɓe ko réseaux sociaux ɗo ko fenande. Hiɓe yeeta, yimɓe, hiɓe ɗon yeeta watta on tewto haalaji réseaux sociaux. Awa non, awa hande, ko ɗi haalaji ko réseaux sociaux ɗo, ko ɗi ɗo woni e defandude lagine. On faami? Parce que ko woni e yaltude RTG ton kon, hay goto haajaka e mum. Hay décret ji si waɗama ton, hino annulede. On yi ko ɓe yeeta wonde makko, ONU on inni ɓe yo ɓe annulu décret ko ɓe waɗi ton ɗen fii Dadis Camara. On yi ka? Ɗum ɗon ɗen hina menen wowli. Donc c'est pour vous dire que à tel point que ɓe ngu laamu wongo ɗo dundaranke, ɓe ɗo ɗen hino ƴetti on naadi on e nder gaygi. Donc il faut savoir que si tawi hawri on yiyaali ko réseaux sociaux ɗo ko woni e feƴƴude kon, andon ko woni e wadde kon, haray hay fuu so on anda, haray hay fuu so on wawata wadde. Donc haray koye musidɓe an koye on andu wondema, le combat continue. On yii ko ɓe woni e jiiɓude UFDG, ko ɓe faalade e jiiɓude UFDG, parce que ɓe wawata gaynude. Ousmane Gawal gila ndema o ƴetta golle, koye fii ɗum ɗo o woni. Ha joni o ronku. Yimɓe ɓen no ɓurti déterminagol ɓaawo UFDG, ɓaawo président Cellou Dalein Diallo. Yimɓe ɓen no ɓurti déterminagol ɓaawo président Cellou Dalein Diallo. Donc kono waɗirɗon acharnement contre Cellou Dalein wo, ko non kadi yimɓe ɓen ɓurita kadi hiɗugol président Cellou Dalein Diallo. Hande, aduna Allah on ɓurti teddinde Cellou Dalein Diallo. Joni pays ji africain ɓe ɓen, ɓe fof ɓe yii acharnement on contre Cellou Dalein Diallo. Ɗum ɗo koko laaɓi fof, c'est l'ennemi à abattre. Parce que ko kanko doit laamagol leydi ndin. Donc ko kanko fof andi joni, ko kanko faala ɗon, ɗumannade. Donc c'est bien. Kanko faala ɗon écartude à tout prix. Heureusement, o ala e juuɗe mon. Ko ɗum waɗi, c'est très bien. Wano ɓe honno en tellan ni, wano ko ɓe fédéraux ɓe inna wondema no waɗi. On yiɗo ɗen justificatif. O yi woɓɓe ari inni sa, no gasa hay porta e plainte même. Tellement que ko démagogie, argol ƴetta signature ji himɓe. Ma ɗum ara ya inna himɓe, himɓe no waɗi riɗe, no signi ɗum ɗo ɗen, parce que ɓe faala joni. Président Cellou Dalein Diallo, ɗo on innu, on itta, on waɗa e mémorandum fi landagol mo e ko hombo addoton place président Cellou Dalein Diallo? Enen ko Oussouf Halima, ka ko Lamarana Petit, ka ko hombo, ka ko Mamadi Doumbouya. Mais ko qui va remplacer président Cellou Dalein Diallo? C'est que min mi anda onon, si tawi hawri ɗo miijitaade. Onon hande, onon hande, onon wiitiɓe UFDG. Ko hombo faala ɗon, jonne men inde mo faala ɗon yo remplace président Cellou Dalein. Ɗo yon innu wondema yo référendum waɗe yo président Cellou Diallo martu. Addane men inde mo faala ɗon on d'abord. Si tawi ɗon waawi yaltinde inde wotere, fewndo ɗo e fewnditiɓe ɗo ɓen, gasowo fewndo ƴettugol place Cellou Dalein Diallo on, yaltine inde makko ni. Donc haray, musidɓe an, le combat continue, ko wakkilagol, inchallah rabbi, mi yiltito ɗo juste un petit audio mo mi addana ɗo. À tout à l'heure.